jejjinode seeɗa jehen ni min kam welo jaggi kam ha ganduɗa seeɗa jehen taw mi haalani ada min mboɗo jogui ɗo probléme goto jinmi ko balla kam hen bagage am ko wari ha port komi poɗɗo wadde dédouagne mo ponmi wadde o noon ne série ko 2 millions 700 ɓe namdi kam 2 millions kam mboɗo jogani hooram mais 700 mille o mi ala jinnomi noon koye kalis men natto guittana kam hen mi wawa yaade addoyi bagage am événement o ko ari événement o kam ari ha yetti wa an kam a majjani ɓeeɗo haɗa andi haɓe keewi haala haɓe keewi bolle so to soɓe tini tan mi memi haalis mabɓe hunde tan probléme no haala mabɓe aɗa andi an kam a faami fatimata pour hul an ka ɓinguel nenama majjani o goytanmami ɗo ko mi wawa woytanadema ko an mbawmi woytanade te min ɓe meeɗa ñamlade ko tagi mboɗo ñamlo hikka tan ko muusi ko ɗum tagi mboɗo ñamlo so wona ɗum kadi somi dañani timmi bagage am wawata arde ko an tan wawi wallude men saabu événement o ko ari ko hen mbawmi wadde hami daña kala ko jeeyimi ɗon mami dog ara mi versuma ɗum sallah jaaɓi eyyi moƴƴi joni mami ƴeew waye wonɗo ndewanmi ni joni komi jaaho galle sehilam somi immima toon momi nodduma téléphone gara dafatani gella direct aɗa andi rek nodda eyyi moƴƴi eyyi bébé oui mon amour andi la bale wala ma sentir ay dara tag ma wi non léegi li ma ko seyam non bébé hol fofu no mbawɗa miijorade parce que joni a noddata kon comme avant message yu man aussi bébé fam ɓernam de ko an heewen somi noddanima walla soit message uji am no gardanma ni artani noon fam ko temps o fof ƴettu mbeɗa miijoma jamma e nelaw sikke dañani goɗɗo de non ɓernam de ko an heewen jiddeme ma jogi am confiance ala mo jinmi hande sona an mon amour am weltima weltani ne kam andi ko haawi kam kaska nan ara ko ba wana wutte wana paɗe wana téléphone hay téléphone foti dañde ɗum cheveux kam mi haalan haala mum annen bébé yam wona lawol c'est vrai haali bon so rewi lawol sax mi fadata kadi haalnami ko jilumɗa ɗo ko foof mami soodani ɗum gotel par gotel no mbiɗa de mais ko non wori a funtanima sa daari hoore ma aɗa andi an a fota sax fadde ha ganda aɗa namdo kam ewa ko ponmi wadde ma mami waɗ ɗum inchallah a faami cheveux ma heɓ ɗum comci baɗɗi fayri baɗɗi qualité ganda kala to jaltuɗa ɓe ganda franchement mo gonduɗa o non ene waɗma mérité weltima c'est vrai min ko an jinmi ne woodi d' accord so ɗum ɓenni par exemple comme no mbiɗani cheveux téléphone o e ɓowndugal ma tout mbino andu fof no foti quoi pour ɗum wawa waɗande ɗum ɗum hewan 300 et quelque tan moƴƴi 300 000 tan e 300 000 bébé yam oui non ala ala problème mami yo kala ko jiɗɗa e won jaam comme no mbiyam ni rek kala ko mbawɗa yidde won jaam amin bébé yam mi anjinmi mi ɓuri yiddam